بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وسلم رئيسا مني مسيب جل بتد ب وهم بين جنتا ده وهم بين تند ده إلند كستنا على هاي توب إلند إلند دون دين كتوب بره هاند كلا جلو كويتي مُنال الله سبحانه وتعالى كويتين هم وندي مُنّي ببين ولينتنال هم وندي غلو ما هم وندي إلند ما هم وندي مسكين ما هم وندي بايدو kowi mo wondi e munyido inna allah ma sabina si allah no wi mi do wondi e goddo haray dun denu hitti ko wete munyal kon si on nani munyagol koko satti wana ko hoy ko wete yoti munyi allah subhanahu wa taala ne laado meede muhammad sallallahu alaihi wasallam ko on o buri yidude kala mo jere hebi daga aduna do e hebo to daga lahar ko sabbo on de woni heborde kono be do nela do sallallahu alaihi wasallam allah yetinoma ko yo munyo cede dun don allah subhanahu wa taala o wi nula don ko yo munyo hi o wi jon non ko yamiri mo munyagol wanno adinobe be munyo ulul azmi kon non o munyoto ko tampere den neddo fo neddo de mo hewta ga o faala hewtude mo jere non ko be o tampaso hewta don so munyi ke non o hewta so munyaki o yango bay wona kanko hewtina hore makko cede allah ren wonde wodi koko o tampi fop dare ne laado meden sallallahu alaihi wasallam ala loraj ko be nabali ala tampireji ko be wadali sibbe e kawte e yimbe bombe fo tampinibe kono allah yeti non wado munyo si allah no no kala memu do nulaado ma sutinde makko o halkane mo don kono wadal dum o acci don gido makko on tampi don kono ndare ko kanko ni khairul khalqi ko kanko buri moyude tagge fango fu ko kanko kadi allah buri yidde ko tagi ko fu ko do wadi tayi hebe nelado sallallahu alaihi wasallam maaki yimbe tato madam piji tati si tayi tun goddo hebi din yo andu haray o hebi ko hebira mojjere aduna o hebi ko hebira mojjere lakara ko on won dum arida bil gadai wasabru alal balai wadwa indaraha di do dem piji tati mo hebi din dum hebay ko hebira aduna o heba ko hebira lakara o dadira dum aduna o dadira dum kadi lakara hondu woni dum o tigi o weltoray nyaawore alla den kala ko yani e makko yo and dum ko imorde ga alla o jaba o ande wana goddo go wadi ko alla o jaba non alla non ko jabanteedo siwe dum don o munyo kadi kondu mo munyoto tampireji do hawrata e mudun nawnaaje sattude billa sattuka toñe tidude e lorra kaute e lorra sibbe e lorra bombe bi do hino satti kono o munyodi hi o munyodi ko dum wiete jarrabu ye ko fitina o eto kanin kadi sanga o yoldira haro o yejjitali wadu gol du'a si satti ko yo munyo si hoyi ko yo yettu alla o wada du'a di do dem piji tati mo hebi di o hebira e aduna ko bi rek kadi la kare yalla wadde munyibe munyal non ko dum wadi tayi be wi ko an neddo anditu ko wete place burdo mojjide yani ko bura subede place ji di gadna wogala kare o di hebo ta ko sona munyal munyal non ko satenden o munyol tampereji din sabu allah subhanahu wa taala o yamirinu la on o wi fasbir kama sabara ulul azmi lar rusul munyo wano ulul azmi adi be mabbe munyorno non do geli ulul azmi ko be njo ko sayyidina nuh alayhi salam sayyidina ibrahim alayhi salam sayyidina musa alayhi salam sayyidina isa alayhi salam ne lar meden sallallahu alayhi wasallam ko kambe do njo woni ulul azmi bay non ko beeda adi allah subhanahu wa taala yamirin munyor wano ben do munyor beedo fop se yehi tayno tan on woti sey tarika no beedo yottiniri no leden no be hawride satteni atabi hawride satteni dun non allah wi nula don andintini nula don ko beedo tam fi honno yu nula don baw wa urtu wawde rondade lorra e tampere ko be wonde mudugo neddo so hebay mo yere o munyoto ko dun wiete munyal wana ko weli ko goddo wer ha hande goddo ara ka wede me ko munye ko ko weli do ko munye sattene den toñeno sat kono oti munyo o eto tun kanko hara o toñali ko pelletti toñeno satti ka aduna do kono pellet toñudo sattirote gala kara ko hoyata annonga adna do hoyray liddugol ma mayde den kono mo sattire magala kara
hara ko den du wete satende sabu satende iwatande ko de woni satende amma satende iwiraynde ngurndam ma mayde de wona satende donc hara ko yamirte musibe julbe ko be munyo kala alhali mo be hebi be anda burbe mojjude ben e tagge fongon ga annabaabe e ga nulaabe e ga waliyaabe alla e ga yimbe mojjube ben se andari jon tampereji be hebi din a taway hidi tiidi hidi jandi kono be munyi dum alla hewtini be ga hewtido enen kadi dem faalaabe dem mojjere hande jango dem faala dadude bone hande jango ko ye munyano alla nyaawoje makko den jabanen alla hara e yi'a e wadal satende nyaawore alla ko yene meden munyo den goddo satende kadi ko hawreten e wondaabe ga aduna do dum kadi neddo juldo ko yo munyo hara ko dum do woni ko yamirte julbe reeno den e toñugol haawi e goddo yo munyano ko ne ene munya den munyo den ko toña den kon si o tigi ruttali ga aduna do ko pelle den hetto yayi hakke meden gala kar hara de welti hara ko dum don toroto den julbe be julɗo non ko munyiido no martaba neddo woniri wo ko non kany kadi albala uji yani sattedeji janni arata e odi no martaba maada towiri won ko non jarabuji ni tidirta donc burbe mojjure be hawri e jarabuji tiddi kono be munyi ko dum alla hewti be gabe hewtino aba enen kadi woni munyibe munyo den ka be ngure men munyo den ga kawte men munyo den ga gollide tebe men munyo den ga setode be men munyo den e alhali be wondu den ga ngurnan do be wonde waldude fi ngurnan men e dina men munyo den harami ko dum do woni ko mi andi do ko mi wata yama si tay Allah subhanahu wa ta'ala yeti ke nula don fasbir munyo kama sabara ulul azmi min ar-rusuli muhammad munyo wano ulul azmi attibe mabbe munyo an kadi munyo non enen non nela don sel kambe woni nyentinal meden ko kambe hande nyentinde enen kadi munyo den en toriki Allah subhanahu wa ta'ala yalla okko e wawde munyaade e kala satende hawrima nawnaaje sattude billatiduka toñe tidude lorra kawtal lorra wondaabe yalla wone munyaade harakaade ko munyorden ko sabu Allah sabu ko otigi so munyodi sabu Allah ko dum don o mari joddi ga Allah so otii munyi kadi bay o mara fere sayi mo marno fere yottagol o yottoto ko bay tum o mara fere wana munyana gol Allah hare de dum don tampere ne hare ni hulmeta taw hare ko tampere mere kono si a munyori sabu Allah a jonniti Allah a munyanike Allah Allah kanko mari ko yoba neddo munyido parce que ko wi'en inna Allah ma sabirina en torki Allah ya Allah wadu e jia makko mojjube munyibe sattendeji di hawrata e der gurna mede hare ko dun ko toddi Allah ma sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa sallam.